weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to ñaabina to gurel cooga to tampidaro to hijadia to atena to bourgouduna to lewe to buuba awdi ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou diaba so to belel gawdi ha to galle ceerno yaya dia to mbahe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi mauritanie altine hanki o hoorejo leydi mauritanie o fawi tufere arwanide noon tawi ko golle magol usine ɓeydugol hattani ndiyam to wuuro witego beninaji tawi ko ɓeydugol hattani ndiyam robinaji e nder nokshot lamorgo gendidi to leydi sénégal rafiji ɗiɗi tawi ko tampinde rafiji joɓotoɗi pitali ne tawe oɗo saaha joni e nder leydi he on rafi woni rafi biyeteɗo impox walla kadi ɓe mbiya ɗum variola de change e rafi goɗɗo kadi ene wiye tigui fièvre de la vallée du rift noon nde fuɗɗima yoɓade pittali yimɓe jeetate nder leydi he to leydi mali moussa mara gonnoɗo hoore jagoɗɗe leydi ndi o ñaawi oɗo saaha joni o heddima e nder kaso caggal kayde jugeo sali hokkudema ko wiyete liberté provisoire ñawore makko noon to jeeya ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru dartondu to leydi burkina faso capitaine ibrahima tarawore o gonɗi o tengtini kabaru kay cawiyede wonde fonctionnaire uji jeetati burkina faso no côte d'ivoire naɓe ene nanga e nder leydi hen kedde afrique may jabbo alassane oumar mbodjo habaruji men joolam jabiri jeeten koto dowlaji teddude amérique to leydi ukraine to leydi israël bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno amadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firdata aadi mo adodira jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno amadou tidiane diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadino danwal e ɓalawal kala ceerno amadou tidiane diallo allah luɓirimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola ceerno amadou tidiane diallo ne yawraɓe wonduɓe kista fibrome dogam site rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji yawran ɓen worɓe fiɗaɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala ceerno amadou tidiane diallo ene yawran wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoji kala ceerno amadou tidiane diallo hay sinno prostate ma koko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji dendagal raffi mbawɗa wonde so tawi on jokkodiri soɗon maldana ko balɗe tati ceerta hen ha laaɓa mbiya alhamdulillah rabbil alamina gorko mo melga wuuro jinneji hewɓe mbaɗi audio ji noddi koleri tigui guila jokkodiri e makko tawi ko wannoɓe paralysie joguinoɓe bekiji e joɗinoɓe kala e galleji kolleri e oɗo saaha joni batti yaade haajuji men hano hannirta ni gorko mo melga wuuro jinneji hewɓe kadi kolleri sukaɓe men yanannoɓe barogal e oɗo saaha certi hen ha laaɓi ceerno amadou tidiane diallo kollabde reedu ko malaɗo woni gorko mo melga wuuro jinneji ne andini dendagal kilina e makko e oɗo saaha mo tawe to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko holno mbatta noddata ko oɗo numéro ko appel kadi ko WhatsApp mbatta ko 00 336 mbaɗa 04 04 66 27 ceerno amadou tidiane diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi kono wiye ceerno abdoulaye diallo numéro mo mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dagana ha to Ross Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ɓinene makko no wiye ceerno amadou dia gorko mo leeraɓe numéro mum mbatta ko 77 537 79 28
ceerno Amati Jane Diallo base makko ne tawi to Nouakchott ne tawi ɗon afu makko mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo huune ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko. an jambitowo ɓandu musoro ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkoɗo yaade jama e juma ni jokkoyde en ɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime en koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkoreji nooro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyamma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden danɗo faade ittude ɗeɗo henna ñooke ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettode kaburuji mon e ɗemgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata capantati lewru siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi habruji mon e ɗemgal pular e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba jayde men ko ardi kabaruji men e ɗemgal pular koto leydi Mauritanie puɗɗoɗena ardiɓe landa tawi ko landa dawrugol landa lunda mbiyeteka le parti de rassemblement national pour la réforme et le développement woni tawassula ɓe mbaɗi condamné hollirde mette mabɓe kay no feewi e ko Mauritanie naɓe kay nanga daha hewɓe men mbara ɓe hen daha jawdi men tetta tawi ko terroriste en mbaɗi jangu e ngoɗo wuuro wiyetego Gumel e nder leydi Mali tawassul noon holliri hen mette mum no feewi ɓe namdima kadi ɓe namdi ɓe mbaɗi kay ɓe kolliri hen ɓaɗi hen kay ɓe kolliri hen mette mabɓe no feewi kay e nguɗon jangu ɓe erima laamu leydi Mauritanie kadi nde dartono dole mum fonno ƴetta responsabilité mum ha timma kay beele wadɓe ɗeɗo gueɗe ɓe kay ene mbawa rewnede lawol beele kadi biftaɓe ene daha kañumen e kaaki men kala e jawdi mumen daridi kala tettaɗi ene wawa artirede ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen
leydi Mauritanie keɗoɗen ha joni to kaggulade mo Nouakchott woni port de l'amitié mo Nouakchott ko quantité woni tigui quantité kewɗo tawi ko tew jippi toon gona tew noon ummiri koto leydi Arabie Saoudite ko layi tebbuji noon tawi ko layyaji kirstenoɗo toon e kala saaha no Arabie Saoudite heewi wadde ni kay so oɗo saaha yonti so wadde batuji kewɗi no fewi kay ittude ɗum tebbuli toon to Arabie Saoudite addu ɗum e nder yoga e leyɗe faade miskineɓe hono biteɗo Abdel Aziz Ben Abdullah Al Harqabi ko kañuma joɗini tigui leydi Arabie Saoudite e nder gendi kañum woni ambassadeur joɗiniɗo leydi Arabie Saoudite e nder leydi Mauritanie o holliri tigui wonde ɗiɗo tebbuji kay ko layyaji kirsanoɗi toon ko faade kay e miskineɓe tawateɓe e nder leydi he ene tawtora cérémonie noon hono waali adjoint mo Nouakchott banggue e worgo wondude hono biteɗo Mohamed Lamine tetta wondude e hoorejo groupe parlementaire d'amitié Mauritano saoudien on woni biteɗo Ahmed Wula Hammadi ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗoɗen to leydi Mauritanie jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade o holliri tigui wonde tinama yimɓe tato kay yaltuɓe aduna e nder leydi he tawi ko rafi biteɗo fièvre de la vallée du Rift hen to holliri noon ɓeɗo tato mayɓe hen noon hen goto jeeya koto Trarza jeeya koto Rosso o sanki hen goto yalti aduna koto Rosso ene tawe nder région de Trarza goɗɗo o noon koto Alega woni tigui e nder région de Brakna tataɓo o noon koto Kifa noon tawe nder région de Asaba ko ɓeɗo tata fuddi yaltude aduna ministére o noon holliri tigui wonde situation e oɗo saaha joni e sous contrôle saabu kay kadi ɓe holliri tigui wonde kay tinanoɓe kala ne jokkodiri e ɓen wonduɓe kay ɓeɗo sankiɓe tato kay tawi ko oɗo rafi yoɓi ɗum kala tinanoɓe kay jokkodiri e mabɓe tawi ko fayaɓe kay yataw gondani on rafi kamɓe kala noon e oɗo saaha joni ɓe naggama eɓena mofta kay e mbadi holkiso rafi fièvre de vallée du Rift noon ko rafi baro o heewi tigui ummorade koye daabeje guila yarde kosomeje ɗen daabeje gonduɗe o rafi walla ñamde tebbuji mumen walla tigui jokkodirde mum mindirde ɗi rafi ɗina daabeje tawi ko dafade ɗum foof ene saabo dabgol oɗon brossa leydi Mauritanie noon ɓooyi kay hebde ɗi rafiji tawi ko biteɗo rafi de fièvre de vallée du Rift saabu kay ko guila kitale 1980 ko guila nden leydi Mauritanie teski kay kala saaha ne heeɓa ɗiɗon rafiji saabu kay hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi rafi o tinanoma to Trarza ko noon kadi hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeetati rafi o tinanama to tinanoma to hoddela Garbi ko noon kadi en 2010 en 2012 2016 en 2018 et en 2020 ha 2022 kala foof Mauritanie heeɓi ɗiɗon rafiji jagorgal leydi ɗon o erima dendagal population ngaji ɗi kala nde ɓeydoto tigui rentade guila e kocce ha e tebbuji kala e kala kadi e saaha kala e kala saaha kay ɗamniɗo hirsude kay ha tengti ɓen e yoɓe tebbuji nde mbawa tigui hirsoyde dambiri mumen to laboratoire taw jawdi ndi ne wawi holki seeɗa so tawi ala mbrossa gondu ala mbrossa kay tawi ɗina daabeje gondani e oɗon mbrossa ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ñande altine hanki o nogas jeenayyi lewru siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi to wuuro wiyetego Beninaji yuɓɓinama toon cérémonie tawi ko inauguration station de filtration e pawgol toufere arwanide golle ko fate ɓeydugol capacité de traitement et de pompage des installations côtières mo aftu ɓeydugol hattani pompage ndiyam gonɗoɗo kay pompage o hattani mum wonno ko temedere capanɗe joyyi ujunere mètre kiba kala ñalawma e oɗo saaha joni noon laamu ngu yiiɗi ko ɓeydude ɗum kay ha wonta temedde ɗiɗi e nogas joyyi ujunere mètre kiba kala ñalawma ko biti ko hoorejo leydi ndi ɗon hono Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi ndi kañum ardi oɗon cérémonie golle ɗe koye eɓɓoje noon koye eɓɓoje hoorejo leydi ndi kay ko fate haɓade no Nouakchott sertiri ha laaɓi e ɗomka e caɗele ndiyam koye hon tigui koye ɗina projet ji ɗum jeeya ine teska noon kala saaha kay ha tengti e saaha ndungu kay so maayo fleuve maayo welgo ngo woni fleuve du Sénégal so tawi kay deƴƴiɗe monti Nouakchott ne heewi hebde caɗele ko fate caɗele ndiyam ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni laamu ngu woni ƴettude peeje kay haɓade ɗeɗon caɗele oɗo
projet noon golle mum puɗɗa kay ko gila janvier 2025 ko société chinoise noon biyeteɗo Sino Hydro kañum tigui halfina golle ɗe tawi nder mum ene qime ha sappo e nayyi million ene fawi temedde jeegom e nogas ujunere tawi ko halis dollar woni 14 millions 620 mille dollars tawi ko dollar américain délai golle ɗe noon ko nder lebbi jeeɗiɗi rewa hen kadi ko wiyete période d' exploitation semi industriel on noon ko lebbi sappo e joyyi installation noon ko ɗum ɗo woni ko tawate hen tawi hen usine tawi ko filtration ene tawi hen bâtiment de traitement chimique ene tawi hen kadi ko wiyete raccordement et drainage tuyauji raccordement et de drainage e bureau ji administrative ko projet mawɗo noon kewɗo fayida no fewi mbaɗaɗo yakare kay so tawi ndeɗo eɓɓore timmi kay wuro Nouakchott ngon ene wawi wayodirde ha laaɓa ko fate ɗomka e caɗele ngakkede ndiyam ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen commune mo Tena ha ene tawi nder département mo Kankossa e nder commune o noon tinama toon Rafi taw mo suwa andede holko oɗo Rafi woni Rafi o noon yoɓima pittali sukaɓe jeegom e nder guure taweteɗe e nder oɗon commune hen sukaɓe nayo maayi kay koye wuuro witengo Tamour lekkuur goɗɗo koto wuuro witengo Wombu battowo jeego ɓiwo o noon on ko cukalel dewel guel maayi koye nder hôpital régional mo Kiifa caggal kay nde tinno e guel wondi e nder oɗon Rafi to wuuro mabɓe ɓe gaddimo nder on hôpital ko hen o yalti aduna hono direction régional de la santé direction régionale de la santé noon noddi toon équipe aji mum tawi ko équipe aji docteur eɓe gam tawi ko équipe aji docteur eɓe kay wondude ambulance uji ɗiɗi teskama noon fodde nogas e ɗiɗo neɗɗo ɓe cellani tumanoɓe kay ko on Rafi gondi ina nana joña kay ene ƴetta en charge tigui en charge Rafi o noon Rafi o noon kay Rafi o kay o tawi ko oɗo Rafi biyeteɗo fièvre kanko Rafi o noon teskama tigui o fuɗɗorto e neɗɗo tigui ko fièvre mawɗo no fewi caggal ɗum jomum heɓa probléme caɗele foofango donc fofde haɓa no fewi ko noon tigui woni maale oɗon Rafi docteur eɓe ɗo noon daari lang gam kay gam andade kay oɗo Rafi andude holko woni oɗon Rafi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen nden ha toon to Guidi Maga noon jaɓoɗen ko musidɗo men Zakaria Samba Dia salminama juurama. jamal ñalle mon bandiraɓe tedduɓe tiyankoɓe aya ko weltare e tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma meftande compital men ɗo e nder diwan meɗen guiɗi makko ɓuuri tengtude en wonande ko fate banggue ɗo e wuuro meɗen e selibaɓe tawi kadi ko ngol ɗo kolol ngol ɓe mbiyata feska taw kadi ko jolal e ɗimmiwal hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi ngol kolol yuɓɓinama ɗo e oɗo aset jawtuɗo tuggandema aset nogas e jeeɗiɗi alet ha heeɓi altine nogas e jeenayyi nduɗo lewru gonɗen ngol ɗo kolol yuɓɓinama ɗo enen taw kadi ngol ɗo kolol waɗa ko e less mbadi wonande e gardiɗo diwan meɗen guiɗi makko wonande e gouverneur diwan meɗen guiɗi makko biyeteɗo Dahman Wulbori ko nande wondude hakim ha heeɓi gardiɗo galle conseil régional docteur Isa Coulibaly noon nayiɓe maire commune de Sely Baby Oumar Hamadou Ba e dendagal maire uji kewɗi walla suɓaɓe hewɓe tedduɓe mbawi tigui rigui tawtorede bismede e ngol ɗo kolol nonne kadi tawtorama ha wonande miɓe toon to leydi meɗen Sénégal to wuuro meɗen Bakel cukko maire commune mbo wuuro ngo Bakel wawi arde tigui rigui tawtorede e ngol ɗo kolol onande noon dendagal bandiraɓe hewɓe tawtorama ha tengti e guure ɗe ganduɗa hoorema ko taridi e wuuro ngo Sely Baby taw kadi ko tawteɗe ɗo e commune de Sely Baby kala hen wuuro wawi tigui rigui arde tawtorede e ngol ɗo kolol taw kadi en arde e délégation timmuɗo ngol ɗo kolol yuɓɓinama tigui waɗama hen weejoji kala wuuro waɗi weejo muɗumen wawi tigui rigui hollirde hen fina tawaji e adaji muɗum guila ko fate e banggue e ñarule nonne kadi ko fate e banggue ko fewnete ko fate e banggue ñarule ko fewnete ko fate e banggue ko yimɓe kutorto taw ko fina tawa guila ko wayno ɓerdude lehe nonne ha e kosomeje ha e nebam sirmeji ha e gueɗe goɗɗe ko yimɓe ne ganduɗa hoorema ko ene kutoro taw kadi ɗen ɗon gueɗe ɗe kutorte ko kañum en tigui rigui pewnanta ɗumen e koye muɗum wona gueɗe e jiggoyade goto foof holliri ko kala ko ene wawi fewnude taw koko fewnira junggo muɗum yimɓeɓe ene kutoro ɗum taw wona gueɗe jiggoyade goto foof waɗi ɗum ɗon weejo wawi tigui rigui hollirde ɗum ne hannitine wona ɗum ko gouverneur e dendagal maire mo Sely Baby nonne e docteur Isa Coulibaly gardiɗo galle contrôle mbaɗi jillu e dendagal ɗen ɗon guure mbawnoɗe tigui rigui arde tawtorede ngol ɗo kolol kala koɓe mbawno addude ɓe mbawi tigui rigui yettade ɓe jiiɗum ɓe mbawi tigui rigui hollude hen beelema ɗon hannirta nden
wona ɗum ko jammaji ɗi waɗama kirɗeli pinal nalankoɓe ha e yimiyankoɓe ɗemɗe gendiɗi mbawi wadde hen golle baɗɗe fayida no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi wona ɗum ko waɗama kawbilaji ko fate banggue e coftal ɓalli taw kadi e ko fate banggue coftal ɓalli fof ko koyɗe nonne kadi ha eko fate banggue fof ko cengalel to wonde banggue coftal ɓalli haawi ɗo ƴetti polgu ngu ko wonande kippu biteɗo FC Ferlo taw kadi kañum yaaduno e pottal jaabi ha tournel e kippu biteɗo Vita taw kadi ko Allah hokki polgu ko kippu biteɗo FC Ferlo wawi dañde polgu e yesso kippu biteɗo FC Vita no mbiruɗen ni FC Ferlo kañum wawi dawde ngol ɗo kawguel taw kadi ko ngol ɗo wattiɓe lawol ɗimmiwol ko eɓe nawa ngel ɗo kawguel taw kadi ko ngol ɗo kolol biyetegol FSK taw kadi ko jollal ɗimmiwal dendagal bandiraɓe gaari e jamma hanki ko altinere jofde talatare uddi golle ɗe wonande timminira golle ɗe ko rokkede ko fate banggue wonande e jenaji teskinama hen ko fate banggue suka darinoɗo on fade banggue pinal cosaan kañum e aadaji biteɗo wal Housseyni e Dioum nonne maire commune de Sel Babi waɗanimo teddugal mawgal ruttudemo teddugal e jarore nonne kadi e siftordemo e duwanademo kanko Al Housseyni Dioum taw kadi ko suka darinoɗo ko fate banggue pinal nonne kadi e daranade renndo ngo keptinanoɗo e renndo ngo taw kadi ko duttinoɗo e dumunnaji jewtuɗi ɗi e jomiraɗo subahanahu wa taala kanko maire commune de Sel Babi waɗanimo teddugal o ruttima kadi teddugal on ñaguima bandiraɓe foof kadi nden wontomo kanko Al Housseyni Dioum ko wona ɗum ko dendagal bandiraɓe kollitama jettama jarama e nde ɗo darde e ngol ɗo kolol rewi lawol waɗi fayida sanne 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 ko ɗum ɗo wonno komin joguinano meftande kumpital ɗo e nder diwan meɗen e Guidy Makka taw kadi ko kolol FSK jolal ɗimmiwal hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi Zakaria Samba Dia be Kera gam a yawo weltare TV. Zakaria Samba Dia golle ma jooɗi peewi kabaruji men e ɗemgal pulaar to Guidy Makka golle ma jooɗi peewi ma en gartu kadi e kabaruji men ko fate e coftal ɓarni tawi ko tournoi commune coupe des maire walla mbiyen tournoi bannoɗo e nder commune mo Biccugal en tawi nder département de Lix Seba Gorgol ma en gartu hen kabaruji men ñalawma janggo so tawi kay Allah lubiri en wonki sen ummima toon to Guidy Makka koto leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal noon puɗɗoɗen ko toon to Wendu Bosoyaɓe to Wendu Bosoyaɓe noon ñalli tijjanoɗi kay oɗo saaha kala ɗiɗo lebbi kala kina wona joni lebbi tati kala ñalawma kay eɗen mbaɗanno publicité ji erago ko fati ɗiɗo ñalli pinal tawi kadi erinoɗi ñalli pinal ko fedde yidɓe Sar Abdoulaye Sar e ceerno Kalidou Abdoulaye Sy e gardugol sokhna Aminata Guissé kañum woni yumum almuɓɓe ñalliɗi noon ko ñande nogas e jeegom e nogas e jeeɗiɗi ɗi jubbina toon to Wendu Bosoyaɓe dendagal guure taaride délégation ngaji ummirima e nokkuji kala to leydi Mauritanie e nokku leyɗele kewɗe e guure kewɗe kay délégation ngaji mbawi arde jammaji ɗi ɗiɗi woni ñande nogas e jeegom o ñande nogas jeeɗiɗi ɗum rewi lawol ma en ketto cimtola hono Layan noon ko kañum woni rapporteur kadi ko caméraman 2STV ayana assalamu aleykum. yewtere diine taw ko toon to Wendu Bosoyaɓe jonde nde noon rendinino hewɓe e nokku o rewɓe ɓe noon kunima tan daranade ɗuuɗe Qur'an kame almuɓe beele tan caɗele mumen ina usto en kettoto ko cimtol Ablaye Zakaria Anne. fedde wiyetende yumma almuɓe yuɓɓini conférence mawɗo to Wendu Bosoyaɓe fedde nde ko rewɓe dariɓe tiɗɓe dadiɓe ngam almuɓe janggo ki moƴƴi conférence o noon yewti ɗum ko Sar Abdoulaye Sar toɓɓere ɓurde hen mantinade kono holno almuɓe ɓe ballirte ha jangga e guilay koltu mumen ha e gonka mumen. toɓɓe jewtatɗo hannde ko ɓuri hen mantinade tigui ko alay saago yimɓeɓe ɓe daaro ɓe balla sukaɓe almuɓe saabu kul huuli jogaɗi ɗi hannde baydiyagal an majji no comme hankini holko majjinta ɗum hannde sukaɓe ko roƴɓe sukaɓe hannde jiiɗi ko yiitade koye men law saabu en jii hannde hay to ko wiyete sanɗaji hannde hanki wonno ko baydaji mawɗi firti hannde aduna o yimɓe gol koye ƴaftade nde so fuɗɗima ƴaftade noon ma watti salade gueɗe kewɗe deke firti kanko suka almude hanki pinomo jogo pot makko omo waɗa koyɗe ɓole omo waɗi tuuba ceekiɗe wutta ceekiɗe en haɓɓa omo yelo so tawi o fotti e cukalel ñantaguel ha yoni ene ɓorni wutti mum ne wakki cartable muɗum ene waɗi paɗe mum batane yooɗi ha yooɗi ene fayi école so laari ngel ha ɓooyi tan ɓernde ne wawi duƴƴade o watta domte walla watta miijade ko ɗum jeeyi sababu noon mbiɗen alay saago nottoɗen pelle yum almuɓe beele o saaha mbatten holtinde ɓen sukaɓe guila to paɗe guila to comci guila to laaɓal guila to fabion ngaji guila to leece gueɗe paɗe. sokhna Aminata Guissé e Hajja Binta de ina garta e wasiyade jinnaɓe ɓe nde tinnoto e sukaɓe ɓe jangguina ɗumen no feewi
eɓe ero laamu ngunde no wallataɓe e financement ji ngam ɓe mbawa liggade tigi rigui ɓe mbawa jaggande hen almuɓe ɓe yo ballodir e pour hakere almudagal wadde nden noon eɗen poti nangude almuɓe ɓe ballen kadi sernaɓe yo yimɓe mbattu hakkillaji men e almudagal ngo amin jiiɗi laamu ngu walla min e financement gati minen somin liggima hakkillaji amen woni ko wallude sukaɓeɓe somin liggima min jiiɗi ko naftude sukaɓeɓe min jiiɗi ko wallude sukaɓeɓe nafoore nde ne heewi mbaɗa saabu ɗum ko waɗata ko wallata almuɓe ɓe ko min hoore men hawrani sukaɓe almuɓe ɓe so tawi ɓe ballama ɓe laaɓi ɓe beeli yiide ɓe jeeɓata wonde ɓe kolliti wawinede ɓiɓɓe men ha rewa lawol tan ko qur'ana ɗum noon yo en tinno hen no feewi sabu ɗo jamanu o tolni ɗo ko ɗum tan woni ko nafata en Ablaye Zakaria an caggal wendu bosayaɓe noon en jahat ha toon to layi an golle ma jooɗi peewi ha joni koto leydi Sénégal keɗoɗen to leydi Sénégal noon teskama tigui e nder oɗo saaha kay leydi Sénégal tinama toon ɗiɗo rafiji tawi ko rafiji musɗi no fewi rafiji ɗiɗi tawi kadi ko rafiji e kala saaha joɓotoɗi pittali to on hen rafi goto noon wiyete tigui ko mpox eɓe mbi ɗum kadi variole de singe rafi goɗɗo noon tawi kadi ko rafi cakkiriɗo tinede nder leydi he ko ɗo rafi e biteɗo fièvre de la vallée des Rift ɗiɗo rafiji ɗiɗi kala noon puɗɗima yoɓade toon tinama tigui ɗi puɗɗima rabde toon fodde kene qima fodde capantato e tato neɗɗo woni 33 cas confirmé fuɗɗima yitede nder leydi Sénégal hen joyo noon ko hen joyo ko hen joyo kay ko wondunoɓe rafi oɗo biteɗo mpox nogas e jeetato heddiɓe ko rafi oɗo rafi biteɗo fièvre de la vallée des Rift e nder ɓen nogas e jeetato noon tawaɓe o tawnoɓe o rafi hen jeetato kawri e ladiala kamɓe noon wonduɓe oɗo rafi tawi ko kamɓe nogas jettata ɓe kala ɓe tina ko nder région goto woni e nder région mo Saint-Louis so tawi ko premier cas mpox noon ko guila nogas e goho lewru août 2025 o tinno e nder leydi he 5 cas ɗi kala noon ko nder région de Dakar on rafi noon mpox tinnama hay neɗɗo goto kay ala tinaɗo mo yooɓi fittani mum joyo noon heɓɓe rafi o hen goto kay hepti cellal mum ha timmi fati galle mumen nayo heddiɓe noon tawi juuɗe docteur eɓe rafi fièvre de la vallée des Rift o noon on ko guila ñande nogas go lewru septembre ndu gonɗen du ko guila nden o tinna e nder région mo Saint-Louis nogas jeetato cas confirmé kala hen jeetato kawri e ladial hen jeetato kawri e ladial capanɗe jeenayo neɗɗo kadi tinnoɓe kay ɓe memodiri men ɓe jokkodiri men nana tigui nangga ene mbaɗa isolement ene joña e nder joñe ɗon tawi koye mbadi holkiso hen nayo kollowi maale kay wonde ko rabaɓe aleda ɓennuɗo noon jagorgal leydi Sénégal kalfinade ko fate cellal aadi o yettinoma toon to Saint-Louis altine hanki o noon o wawi altine hanki o noon o ardima toon ko wiyete batu tawi koye mbadi visio conférence addi toon batu noon tawi ko joddade e yoga e ɓen kay tawateɓe toon gam yewtidde e majɓe kay peeje podde ƴettede gam handade oɗo ɗiɗon rafiji ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Serigne Issa Touré noon ko ceernajo jangguinannoɗo Qur'ana tawanoɗo kay ene tawnoɗo ene nder woyndu ene wasi fittade mum ɓi ko noon biteɗo Serigne Touré gurɗoto toon to dowlaji gurɗo toon to Canada garnoɗo kay e nder Dakar tawi ko Guénaysi e yettinde duwaw jinnaɗo mum ko ɗum woni ko addunoma omo yara duuɓi 42 kanko de ko kanko tigui jofa feɗendu to banggue justice mo leydi Sénégal o darinoma noon yeeso juge kanko e denɗi ko goɗɗo ne wiye Oumar Gakou to tribunal de flagrant délit mo Pikine Guédiawaye ɓe nanguirano ɓe pirino ko galle goto to Sicap Mbao ha tigui ɓe piri ha parabrise auto mabɓe wawino helde hen auto mabɓe o noon caggal nde sali darade o nanga tigui koto rond point Thiaroye yesso juge noon kanko Serigne Touré o yeddani tigui wonde o filmino agent nangunoɗoɓe o kadi o wone menace ɗum wonde hollide kay wonde andamo nangui o andamo haaldata kanko Serigne Touré noon kanko Serigne Touré o noon taƴanama lebbi ɗiɗi e kaso tawi ko avec sursis so tawi ko Oumar Gakou
ko non kanyum talena ko lewru woturu tawi kadi ene wondi e sursis ha joni ko leydi Sénégal kedena Serigne Bala Kemana ko tiktoker dolu ne fewi nder leydi Sénégal o wiyama kanko ne teba o sokama e mbadi garda vie o nangira non ko audio mo wanno kay on audio o mo nyinga hen Ousmane Sonko hore jagodde leydi Sénégal Bala Kemani non ene ko ene haala e nder audio he wonde wiide mo haala e nder audio he wonde kay wiide wonde yidde Ousmane Sonko kay yodo sa joni ko nangude dendangal ben battinobe wonnobe sehilabe Amadou Sall non ko bi Macky Sall ko gonnodo horejo gendi Sénégal procureur non ko yamirodo kay holliriti procureur non o yiri dum tigi wonde ko odon tukti ko wadi kay ko outrage faade e hore jagode leydi ndi ko talata hande o foti kay drade yeso parquet so tawi ala ko yanti henam ha joni ko leydi Sénégal kedren gen ha ton to bignona non ko gérant agence web woni to khalisaji neldirtem ko kanyum tigi bandiji jane mum be jade non be jane makko be jadino fodde sappo jeegom million tay ko franc CFA kanko gérant agence non o wiete ko yafa o wiete tigi ko yafa kuli ko dum woni inde makko o yana ko jamma hankino gas jeenay lewru septembre sanga 22h woni 10h jamma sara gara ruccera mo binyoma ko gorbi nay non kanyemen tigi mbadi mo attaqué jene makko be mbi jade sappo jeegom million diwo jogino be mbawi kadi yadude e téléphone aji makko kewdi portable diwo jogino wondude e pièce aji makko d'identité den gendarmerie tini halaka ko don e don non gendarmerie kay mbawi uddude hen enquête mumen be mbadi localiser suspect di bo yani be tebibe kay ko buri yawde e yaccade be nanga non ko to natirde Ziguinchor be tawi saha joni juude dadibe enquête o ha joni ina jokki mabbe ha joni ko leydi Sénégal kedden nyande jamma no gas jetati ina weta hanki no gas jenayi lewru septembre ndira commune mo Ousadou ndir commune mo Ousadou département mo Vélingara ko babiraado goto bietenodo Mali Balde bietenodo Mali Balde tawi ko jom bitik bamum sukabe tato kanyum de tawa ine welta boggol tawi digi welta boggol e dande mum tawi kadi e dande mum anda ka non tigi tawi kadi o wondani e wonki makko e dara ngodo wuro witengo nyanom téléphone makko nona ene téléphone makko nona comje téléphone makko kay wondude e pade makko kala tawa ko mo borti o pade makko mo jini téléphone makko sara odon nokko tawi kadi o habbi boggol koy dande makko o welti e dara woyndu tawtendu e dara wuro ngon police et gendarmerie sapeur pompier kala mbawi nottade hen goski non yengtinama nawama to morko hôpital mo Vélingara anda ka taw non holko saabi Mali Balde ine warto ha joni ko leydi Sénégal kedren jana ha ton to Kaolack to legal bitengal Kasnak intercommune mo Kaolack to non koko yurmini wadi ton ko babiraɗo mo duubi capande jeegom kanyum tigi wadi malaise woni hebi musalla kay e saha yimbe nder non kabbiri ene njula goski ko do tigi hebi musalla to hebi musalla ko don o wojiti o yadani e wonki o wasi fittandu makko dum nan ko saha kay biiden goski julat non to juma tawi ko juma wiete ka juma jakkay lebu ko hen o hawri ela jal o don babiraade en bitande Allah yurmotomo ya fomo kanko e dendangal maybe julbe kala Allahumma amina se no mima to Kaolack ko to leydi Mali padena to leydi Mali non to leydi Mali fama woni forces armées malienne be kolliri tigi to leydi Mali fama woni forces armées malienne walla to ko adi ken nan jahto leydi Mali jaden ko ton to Madina Gounass jabboden ko musidɗo men sehil ben Ama Sambalo asalmina wajuram. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ghali Abouba mi saminima kadi mi jurimama mi samini dendagal bandiraɓe toɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Ghali Aboubacar men ɗo e nder wuro titongo Madina Gounass ɗin ñalɗi baranɗo to wuro men Bosiyaɓe ñalde nogas jeegom e nogas jeeɗiɗi lewru men yewtude ɗo ndu alhamdulillah alamin Ghali Abouba sede timmuɗo
irnomo immat ɗa e wuttitongo Madina Gounass e yamɗore ceerno saabu ceerno waynama waɗi hen duwaw alhamdulillah min e on ñalawma aljuma en ñalli ɗon ɗo wuuro men Kidira ɗo galle ceen Haboutou Diallo ko ɗo ni julɗen aljuma o tawni kanko ko julde juma ko ceen Haboutou Diallo caggal muɗum noon nde kikiɗo yonti enen makko deggodirɗen paɗen toon to wuuro men Bosiyaɓe alhamdulillah min en jokki en ɗam ɗon ɗo wuuro men Jamugel on wandira debbo tedduɗo nan ɗon nde nani eɗen e lawol loddi en ñaagui yen dewɗon hayso jiyen galle mum jiyen bandirawo e jinnaɓe muɗum ɗon dewɗen ɗon julɗen takosan ɓennuɗen ɗon ɗo Bosiyaɓe caggal muɗum jawɗo ɗon Hammadou Hunare ko ɗon patɗen on sete immi toon to Mauritanie e gardugol no ganduɗa ko sehil men gueɗe men hono haali Awba e woddi muɗum enen kala ɗo kawɗen wondir sa Abdoulaye Sarr enen kala deggodirɗen naɗen Bosiyaɓe tawɗen jaɓɓugal timmugal jaɓɓugal mawgal ngal wuuro ngo ene jaɓɓi e gardugol Sokna Aminata Guissé e wallidimo tawgal machallah e ñalawma aset o yonti nogal jeeɗinde woni conférence o tawgal machallah caggal aljuma o jamma waɗi hirde mawlud nabi sallallahu alayhi wa sallam on ɓe belni ñalawmaji ɗi belni jammaji ɗi e ñande conférence o ñande aset nde tawgal machallah sohna mo ganduɗa ko Binta Deh machallah baɗɗo hen golle payɗin nder ñalawma o holtini fodde temedde ha capanɗe yimɓe woni weltare no fewi no fewi no fewi nden kadi Sokna Aminata Guissé e darde makko tiino ballal makko e julɓe ha ɗum ɗo fof wawi dañede hen nde Sar Abdoulaye Sarr e wondi muɗum ƴetti konngudi machallah mbawi bismade bandiraɓe kala kono kadi mbawi ko wadde conférence battam lamo conférence jaaduɗo e jamanu mo ganduɗa kala tawtornoɗo yiitimo hooremum e nden yewtere nde Sar Abdoulaye Sarr waɗi hen kadi musidɗo haali Abouba waɗi hen golle paadine golle mantiniɗe e wallude yimɓe e juɓɓudi ha rewi lawol tawgal machallah en jetti bandiraɓe kala en juurimaɓe no fewi e on jamma aset nde hirde nde gasi nde conférence gasi ko ɗon sete imminen Madina Gounass wawi immade ɗon rutti toon duwtete ngo Madina Gounass gardugo Alaji Payel mbawi mo ganduɗa kañum woni directeur Daka TV e Daka FM kala ko musidɗo Amadou Sambolo ɗe Madina Gounass feere weltare TV weltare ɓe fulɓe anodinema Ghali Abouba Amadou Sambolo golle ma jooɗi peewi teno mima toon to Madina Gounass koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali fama woni force armé malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi bombardement base uji tawi ko base uji terroriste kewɗi e nder région mo Bougou ni ɗum ko jamma hanki o nogas jeera e lewru siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi bombardement ji ɗi noon ɓe kolliri wonde ɓe bonni toon kay base uji kewɗi e nder fande mo Zantier Bougou ko talata hande o noon capantati lewru septembre fama tigui ardi ɓe fama ɓayini oɗon communiqué ɓe kolliri noon koye nder ɗin base uji koye nder ɗin base uji ɗi ɓe bonni ko din kay ko nder ɗin base uji ñanguji kewɗi koye nder hen kewi tigui fewjede fama holliri noon ene jokki kay yiilade kala to terroriste ji ene mbawi wadde kay yiilade ɓe e bonnude firtude base uji mabɓe e yoɓade pittali mabɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen général Azimi Koïta kañum woni hoorejo leydi Mali o jabbima o bismima nanɗo makko sehil makko hono général Tiani Abdourahmani kañum woni gardiɗo transition leydi Niger kañum woni ardiɗo oɗo saaha joni e leydi Niger gonɗo tawi kadi jillu ngu noon ko jillu cihlagal kono kadi ko jillu gollal kadi ko jillu koddigal tawi kadi koye mbadi ɓeydude sembe kaye ɓeydude jokkudel moƴƴal hakkude mabɓe kamɓe reddude ndeɗo fedde witede AES woni alliance des états de Sahel ɓe jewtidi ko heewi noon kamɓe hooreɓe ɗiɗo ɓe jewtidi ko heewi kay ko fade jokkudel moƴƴal hakkude mabɓe hakkude leddi ɗiɗi hakkude kadi jokkudel mabɓe kamɓe tatal e ɗele tati ɗe kay renduɓe ngal ɗo catal biyetegal alliance des états du Sahel ha joni ko leydi Mali kadoɗen Moussa Mara ko mennoɗo wonde hoorejo jagoɗɗe leydi Mali tawateɗo oɗo saaha joni e nder kasso hujjikintoɓe makko woni avocat ji makko noon ne mbaɗino ɗaɓɓaninoma beele kay omo woppite haysino koye mbadi ko wiyete liberté provisoire kono tan de justice leydi ndi wi ko loppeta ko guila ñande nogas go lewru août guila nden o teɓa noon woni lewru mayno ndu ko guila nden o teɓa o soka kay e mbadi mandade dépôt o nanguirano noon ko ñingde kay hoorejo leydi ndi e ñingde laamu ngu no didori noon guila nden noon omona nanga omo soka parquet o noon namdi parquet o noon namdi ko Moussa Mara kay yo soke lebbi lebbi nogas e nayyi partie civil on namdi tigui ko yo yoɓ en franc tawi ko franc symbolique dommage et intérêt décision finale o noon woni ñaworde nde yanata ha laaɓa kay ko ñande nogas jiiɗi lewru octobre darton ɗum wadde
fitti ko ɗo e den kay Moussa Mara kay ma heddo e ndera ɗiɗon kaso koto hayi paɗena o CS ko catala dariɓe haɓari ko fate drogue e trafic nder leydi Mali catala mabɓe noon taweteɓe to hayi teɓima ñande no gasi jeeɗiɗi gonɗen ndu quantité mawɗo no fewi tawi ko drogue ɓe teɓima toon 50 paquet drogue mo hinde scouche ɗum noon koye fannu cannabis o jeeya ɓe nangi koye ɓe nangi ɗum koye nder gara transport goto gar routier goto transport to hayi joom drogue ono addi ɗum ko sagata gorko goto are moto o joɗini koye nder valise goto drogue o woni ɗon o joɗini valise ko ɗon tigui o yeehi lawol makko drogue o nanggama kono joom drogue o noon ha joni soit taw yitede hono holliri colonel lieutenant colonel Mouniya Bengadi kañum woni chef antenne o CS mo hayi enquête na jokki hen ha joni ko leydi Mali kede en jehen ha toon to fanle Tombouctou fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓima ɓe liiɓi tigui dronaji ɗiɗi tawɗina dronaji noon on fandare mumen kay ko wadde attaqué aéroport mo Tombouctou gam bonnude installation e matériel gonɗo toon ko ɗum ko ñande jamma nogas jeetati ene weta jamma hanki o nogas jeenayyi lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi ha joni habaruji men demgal pulara habaruji men demgal pulara kedde Afrique jabboɗen ko to leydi Burkina Faso paɗen to leydi Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré ko horejo transition mo leydi Burkina Faso o holliri tigui o gonɗini kay kabaru wiyede kay wonde fonctionnaire uji jeetato tawi ko Côte d'Ivoire naɓe nana nanga kay nder leydi he o holliri on kabaru ko gonɗuɗo ko ñande aleta nogas jeenayyi lewru septembre woni ko ñande alet nogas jeenayyi nogas jeetati lewru septembre ɓe o tigui ko guila nden o waɗi tigui confirmé oɗon habaru o holliri tigui ɓe nanggano tigui koye guila e mayirɗe lewru août 2025 ɗina fonctionnaire uji jeegom noon ɓe gonno tigui koɓe gonno tigui koye ɓe gollotono koye ONG goto tawi ko ONG daraniɗo ko fati réfugié ji wona doga mottu en kamɓe noon ɓe nangga tigui koɓe jalti leydi mabɓe eɓe naati ha e nder leydi Burkina Faso tawi kadi wondani e yamirore leydi Burkina Faso noon tumiɓe tigui ko jeeyede e ñukkintoɓe waɗi tigui des espions ko ɗum woni koɓe tuuma ɓe tawe oɗo saaha joni e juuɗe dadiɓe leydi ndi ha joni habaruji men demgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbocci gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodji a salminama juurama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal yettiyankoɓe a yawtiɓe kam ɗiɓe ɓurtimtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗo ko leydi Mali to nde wonde projet on mennoɗo wonde gadduɗo wonde jaggoto mabɓe Moussa Mara wawi ko uditere ñande altinare nogas jeenayyi lewru surtout ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi caggal kay ndew wonno ono mana dare makko guila goho lewru août ujunnaji ɗiɗi nogas e joyyi wawde kadi wiide wonde wona gueɗe ɗen l'État mo Mali ɗi dirtano kadi ko lundiyanke wonande kono laamu ngu ɗum noon o wawi tigui rigui o darade yeeso tribunal mabɓe to litte ko fatti kadi cybercriminalité won toon to Bamako yete to Niger to Burkina Faso to nde ene wayno to Burkina Faso ene wayno toon nde ko capitaine Ibrahima Traoré kañum o yewti toon fodande kadi wono bilan ko ari e jappere nde ɗo gila kadi fodde wono duuɓi tati amo ardi toon kadi o tentini o wi wonde leyɗele hoddiɓe makko kadi mo dajje ene jeeya e ɓen ene wayno ɗi leydi woni Côte d'Ivoire ene jeeya e ɓen haɓɓe mo kay taw kadi ko wawde kay leydi maɓɓe hono dajje guine Conakry ene général Mamadou Doumbouya o wawi kadi artude kadi e suɓogoji hooryagal hono leydi mabɓe ɗum noon o wawi kadi wiide wonde tajje ñalawma o wona ko nogas joyyi lewru taw ko bawte woni décembre fandu arde nde ruwade ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi toon to Niger to nde ene wayno arme mabɓe o wawi wiide wonde ma wawa ko ƴewde hono drone biyeteɗo hono Aksu Go kanko toon to Niger aɓe jokki kay e wawde kadi heɓanade ɗum e wawde nadde e karalla kese ɗe tigui rigui ko fati noon e armé mabɓe wonande kay e wawde hollidde taw kadi ko oɗo drone mo combat truc Aksu Go ko appareil tawra ko kesso jalɗo e jamanu woni nouvelle génération ɗum noon ko mabte wawde tengtinde e sembinde armé mabɓe kadi wonon kadi e wawde haɓade ɓen seɓɓitiɓe ha ni e taw kadi ko ɓen guijoɓeɓe e kala saaha toon to Soudan
bange worgo e woni ono prosi ono rika masha kayumne men wonde tago vice président mabbe be golle mum kadi dartina wonde e ben jeedudu wonde be makko dum non itiri nyen altinare nokasi jarayi lewru sutu jinayi da nokasi e joyi ton to juma capital leydi ndi indi wonde tumira kay kampene tawre ko wonande kay tawre ko leydi mabbe ndi wonande nyaawore mabbe ndi ko cagal kay endebe kay mbatton kadi attaqueji woni janguji ton nazir e der tawre ko honil wonande gila kay nyande lewru mars be nonade faatu kadi e base mabbe mo armée Cameroun gabugol mabbe de subaade horejo leydi yagal mabbe wona ko nyande sappo di lewru tawre ko dar tondu ena wayno de ton nate pul biya pudimi yede kono de ena wayno ko pul biya o suwato kay yede ngas gali abwa ko dum tongu den khabruj men donc afrique nyala mando taw koy tade musibol asnu marboji ko mo sando ngam weltade ayawu tv alasan war mbodi golle ma jodi pewi ko anudi kabruji men del dongre africa takusan julama ha to galle cierno amatijani alfa mamasile ba to moderna kay haydi ko on takusan jula ha to galle makko sama sa kilin kare ko tadi dum kala ko on takusan kadi jula ha to galle cierno abdourahmane dia to pk8 ha to galle moma darila barka kabruji men njolam jabedi ko to dawlaji tettudi america pudirna juge amerique najo goto tawi ko juge fédéral bitedo roche roche lambert o wadi tigi bloqué wala bien o suspendi o yowi provisoirement ko fate licenciement te medde joyo fonctionnaire tawi ko gollonoɓe radio bitedo voice of america licenciement non ko talata hande o fonno fuddade tawi ko donald trump rokkuno yamirore nde ɓen watte licencié kanko noon o fawi hen jungo makko o holliri tigi wonde kayya o holliri kayya wonde donald trump hormaki kay procédure d'obligation de l'agence gouvernementale halfinaɓe ko fate médiaji publique catala bitenga lui SAGM koya ngala catal noon yowiti oɗo radio biteɗo voice of america koto leydi Ukraine paɗen to leydi Ukraine Volodymyr Zelensky kañum woni horejo leydi Ukraine o holliri talata hande o kay wonde o noldi équipe aji militaire toon to Danemark ɓeydode kay heblo men ko fati kay haɓade dronaji tawi ko e kala saaha dronaji leydi Russie ayno to e nder leydi mabɓe ko exercice non conjointe ɓe mbaddi ɓe mbaddata kay e partenaire uji mabɓe Europe naɓe yimɓe nayo ha joni compte leydi Iraka keddoɗen yimɓe nayo jeeyaɓe famille goto mbasi pittali men e bombardement drone mo leydi Russie waɗi e nder région mo Sumi to rewo leydi Ukraine ɗum ko talata hande capantati lewru septembre ko babiraɗo goto wondude joom suudu mum e sukaɓe mum ɗiɗo rewɓe hen gotel ne yaara e duuɓi nayyi keddingel guel yaara duuɓi jeegom kamɓe nayyi woni wasɓe hen pittali mabɓe koto leydi Israël uddirten habaruji men ben yamina Netanyahu kañum woni hoorejo jagode leydi Israël kañum woni gardiɗo leydi Israël o waɗi tigui ɗaɓɓi o waɗi yafuya noon ƴetti téléphone makko ñagade yafuya kay faade hoore jagode leydi Qatar e attaque mo leydi Israël wanno toon to duwa lamrogo leydi Qatar tawi ko Hamas naɓe ɓe toɓɓuno toon ko altine hanki o noon o waɗi yafuya o yafni ɗum noon ko par téléphone tawi ko altine hanki o ɗum waɗi to galle lamorgo to dawlaji tentuɗi Amérique o holliri noon wonde kay o jaɓi tigui o yaɓɓi kuulala saabu kay o yaɓɓi ko wiyete tigui violation de souveraineté leydi Qatar kadi e nder bombardement he teskama neɗɗo goto tawi ko agent de sécurité ko garde sécurité mo leydi Qatar wasino fittade mum e saaha kay o bombardement toon Hamas naɓe musidɓe tedduɓe kasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e demgal Pulaar e soto he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nate ɓosojo ko miñum men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on